Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayaw meɗen hono SDTV Gunas on jettama no fewi o mbiyam barko jamale kisal woni to goɗɗon kala sikki ala en ƴetti bandiraɓe foof en mbaydi ɗo e yewtere meɗen jamma beeɗa wona no saago meɗen kono noon neɗɗo wona ko yiiɗi ko foof dañjata koko dañi ko ɓamata en ƴetti Allah subhanahu wa taala mbaɗo ko weela waɗano weldira waɗano welda waɗani en ɗiɗo nemaji e jettirima ɗum en ƴetti dendagal mo ganduɗa ko battuɗo hakkille e sen he e ko dogata hen ko ƴettiɓe foof e kuuɓal ko alda e limtude en ƴetti kadi liggotoɓe hemɓe en ƴetti e oɗo toon hono Mansour Diallo mo ganduɗa ko jagganɗo en karallagal ngal en beltima no fewi e ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma mawnirteɗo hono yewtere Kacitari Sunna yewtere nde ganduɗa ine ɗonno ɗum hono directeur de Daka FM ko nani kadi directeur Daka TV hono Alaji Abou Ndiaye en beltima no fewi e darde makko e oɗo ñalawma ko ganduɗa ko yewtere Kacitari Sunna e hande sappo e nayyi lewru ndu ɗum mawninama toon e nder wuuro men teddungo hono Madina Gounass ñalawma o teddinira walla mbiyen o innira ko yimɓe tan ɓe ganduɗa ko mawɓe hono on mo ganduɗa ko kañum woni Hamme Ly ko jeyɗo yenke mo DSTV mo ganduɗa ko neɗɗo mo joɓɗen ko dévot jenanaɗo bawɗo ko waɗata ko mo ganduɗa ko kettanɗo leñol ngol e nokku mo ganduɗa ko catɗo hettude noon en jettanima Allah en ñaganama Allah ɓurnan ɗum ɗam gondude e ceɗal kay hattan ewa mo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Walla Ndiaye kañumne kadi ene teddina ñalawma o ine innira ɗum kono noon kadi e omo ganduɗa kañum woni Salif Mamadou Saydou toon to Darou ɗum noon cikki ala ko weltade tan e weltanade ɓe ɓe ganduɗa kañum woni Daka TV e dendagal ɓe ganduɗa ko haraleɓe muɗum ko nandi e mawɗo Bayel Mbaye ko noonne kadi ɓe ɓe ganduɗa ko Oumar Touré en e dendagal bandiraɓe taweteɓe noon ko noon Tengade Pulaar ba en jittimo no fewi e reportage makko mo nande no en beltima en no fewi e oɗo taarih baɗɗo fayida juɓɓuɗo leeliɗo degiɗo e ƴetti ɓe ganduɗa kañum woni Sira Diallo penal janggo en ko noonne kadi e dendagal liggotoɓe e nder Daka TV ko noonne kadi e Daka FM eɗen civriɓe kala saaha ko kewata toon ko humpani en e humpani en eɗen kumpiri ɗum e kala saaha kadi ko ɗum hunde wadde fayida eɗen ñaagui Allah subhanahu wa taala nde o jokkande en ɗum nde wonno ko communication ko eɗen mbiya ko tarduɗo wadde mo ganduɗa ko koɗanaɗo ko jiiɗaɗo eɗen gandi sare nde yimɓe ɗum yidde ko femde e communication ni woni ɗum heɓori sikki ala noon yewtere nde yo jokku ɓooya juuta o ɓooya ardade kanko DG directeur général Daka FM ko noon kadi Daka TV yewtere makko Kacitari Sunna min beltima hen no fewi min calminiɓe ɓe ganduɗa kañum woni taweteɓe seeɗa hen ko nandi taweteɓe Daka FM ha e Daka TV fof ko nandi e ceernam hono ceerno Ahmadou Samba Lo nangue leñol ɓuɓri yantaɓe en jettimo no fewi ko noonne kadi mo ganduɗa o kañum woni Alseyni Guet e Ahmad Tidiani Kassé mawɗo Ousmane Sow ko noonne kadi Cheikh Oumar Diop en jettimo ganduɗa won Sade Baylo aussi ine wondi o mo ganduɗa kañum woni Babal Diallo en jettimo ha toon to Gabo en jettimo no fewi e on mo ganduɗa Sade Samba Lo en jettimo no fewi ko nandi Hamady Yero Diallo en e Montel Pulaar en on mo ganduɗa ko dendagal gendiyankoɓe wuuro ngo foof en jettiɓe en jetti noon hono kadi ceerno mo ganduɗa ko ceerno Jalali Dine Ba en calminimo en face en mbimo yo Allah junnu gurnam ɗam wondude e cellal e hattan sikki ala yewtere nde ɗo ko yewtere wande fayida ko yewtere Kacitari Sunna yo Allah junnu ɗum yo Allah ɓoyin ɗum en jetti mo ganduɗa kañum woni kadi ceerno Ibou Oumar Sow ceerno Ibou Oumar Sow en jettimo hettade jewte muɗum e naftorade ɗum e kala saaha ɗum en jetti dendagal bandiraɓe ganduɗa ko tawtoranoɓe ñalawma ko noon kadi bandiraɓe yo Allah jaaɓo كان برك شيخ محمد الغالي كان شيخ عمر جابر sukaaɓe men rewɓe e worɓe hatojinɓe e dewle kadi yo Allah newnanɓe waɗa heen barke sabu barke Allah e nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama